weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to walalde barkeji cila siwre doggo hayre mbara hayre gollera seno busoɓe sere kunda ba fata ngabu ko on waktu yoni hato guetema kame fasudeɓe ene jiya e gardidi kabruji mena to leydi Sénégal seppoji e duppugol bannoɗi e ndera leydi ndi ma jeeyo sababu kene foto wonde ujunnaje ɗiɗo neɗɗo gollotonoɗo e total ma keddo e galleji mumena to leydi Mauritanie subaka hande o bowal laaɗi diwoje ngal tun si ɓeydama ndenka e kisala caggal nde gorko goto holliri ma duppo goto e laaɗe leydi Mauritanie to leydi Mali hofgo juuɗe balɗe tati hande gasata so tawi kay ɓen kolliti beltima no fewi o hofgo juuɗe mumen finoɓe Bamako e ko taari ɗum kala kolliti hen metti mumen nde tawno ya ngara weɓanani ɗumen to leydi Guinée Conakry kabaru belɗo wonande finoɓe toon to sere koreyen gam teskede goto keddodinoɗo Ebola yalti ñalawma heccanko to suudu safara oɗo sa teskama ñawo yatri caggal no fewi to leydi Côte d'Ivoire Alassane Dramane Ouattara batu jagorde hanki dartini golle jagorde ɗum kala ɗo e yontere fande beele wo toɗɗo hoorejo jagorde moyne toɗɗo jagorde mum to leydi Libi gorko porɗo biyeteɗo Mouhammeda taw ko jeyaɗo e armée royale kam tigui wasi fittanu mum hanki toon to Benghazi taw ko pellaɗo to Togo hakkude mum e Gana jonde jeego ɓiire gam ustude ko fate banggue nannatodirala keeri wonande ɓen awoɓe ma jekkaɗe beele moni kala ha tawi nokku mum to Burkina Faso ha to Congo Kinshasa kam e Brazzaville kam e Cameroun États-Unis d'Amérique ha to Corée du Nord musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العظيم فوتانكي جو غوتمو غودن هتاد صوتول موم اندرا جاينده weltare TV enranda sunare dendangala besngoji wendingnabe kala kame waseta kenabe kala e gure taaride don kala dum non ko ciaggala jaltugola aduna wonande jumsudo mawniko on bietenodo Habi Sara wa yalti aduna nyande talata nde to Dakar wira nyande alarba hankio tonto wendinga weltare bibbe fulbe andu diine maada fedde heblo sukabe Afrika e gardugola Ceerno Habous Diallo de nelda duwaw dendangal besgu mako kala nde jomiraɗo yurmotomo yafamo nannamal janna kanko e dendangal maybe julbe kala e weltare TV e ballal musidɗo men Haali Aboubakar me Sayda Bay dendangal gollotoɓe hen Ahmadou Dia Sar Abdoulaye Sar Bano Sar kono ne kadi Farmata Ba non kadi ha wondi e koddanene Aboubakar me Ahmadou Lo e wondi kadi e keneme Jama kamɓe kala ɓe nelde duwawa wonande futanke jawnde jomiraɗo yurmoto yaafo wonande on jemsudu mawni ko jaltuɗo aduna biyeteɗo Habi Sar jaltuɗo aduna ñande talata nde to Dakar wira ñande alarba nde tonto wendinga nde jomiraɗo yurmotomo yaafomo nannomal janna kanko e dendagal maɓe julɓe kala. Ceerno Djibisi gandol lasarari laaɓaɗo ƴewgal bittuɗo leɗɗe ha heeɓi hen kollaɓi. Ceerno Djibisi safriyenke ngana ñabbuji cuuɗiɗi e nder ɓalli omo jogui leɗɗe ɗe ganduɗa ene safra hen banggue kene wona sappo e tati rafi woni hen leɗɗe kadi ene safra ha sappo e jeenayi rafi. Ceerno Djibisi ene jogui usula omo jogui pegge ndenka e kisal omo jogui siroji wonande ɗo yimɓe kutorto beele kadi mbawa hebde hen cellal mumen. Ceerno Djibisi ene yawrani debbo donkuɗo ɓesnude kono ne kadi neɗɗo gonduɗo yoga e ñabbuji teskiniɗi sa jokkodire Ceerno Djibisi ma heɓen ko ɓuuri ladde.
ceerno Djiby Sy ene andina yimɓeɓe kala omo humpiti listihar kala ɗo gonɗa sa jokkodiri e makko ma o ƴewane ha wayno comme onon gurdino gurdam juɗɗam e kala saɗa haalnamo goƴaji maɗa sa yiɗi hebde ceerno Djiby Sy taweteɗo to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie legal bitegal annetet mbatta ko 00 222 47 22 80 84 00 222 47 22 80 84 so tawi hat leydi Mali ñoolo mango ma taw toon biteɗo ceerno Samba Sy kanko ceerno Djiby Sy omo jogui toon pharmacie makko ko on hetti hen tonggode on noon mbatta ko 00 223 90 22 94 71 siftinde on ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu cafrowo hay so tawi jomum ari ene ardi juuɗe ɓoole hotata juuɗe ɓoole so wona on janowo hoore walla ni mbiyena mo seeɗineji mbahliti hoore muma ɗum noon mbadden dando faade ceerno Djiby Sy kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe nasande nogase joyi mboy hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase goy yonti kabruji men eɗen ngala pular ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karalagal Weltare TV wonande yeeɓiyankoɓe lawre men ton to YouTube karalagal ko musidɗo men Saydou Abouba laaɓa golle kabruji men e ɗemgal pular no wowi wadde jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓallimo leydi Sénégal kala subaka so huccidde ɓesguji leydi mum andinaɓe oɗo hen mboros hande ɗo yarata e nder leydi Sénégal ujunere e temedde joyi e capanɗe jeeɗiɗo e goho woni ƴewdaɓe tawani jogui oɗo hen mboros ko temedere e nogas e goho neɗɗo capanɗe nayo e jeeɗiɗo ɓen ko memodirnoɓe wondunoɓe oɗon ñaw capanɗe jeeɗiɗo e nayo ɓen ko rabaɓe andaka raɓɓe ɗumen temedde tato e tato ɓen celli gonno koye traitement mumen celli koti galleji mumen nogas e jeetato oɗo sahane tampino fewi ma ballita e fofandu yimɓe joyo mbasi hen pittali mumen teskede gila tan wonande ngalɗo hen kuulal hirtole lo itta e leydi Sénégal oɗo saaha mo gonden ko goto goto walla ɗiɗo jiyata ene cuumi ko heddi ko kala koko ɗacci suumade ha laaɓi ɗum noon eɗen mbiya tan moni kala nde wawata rentade anda oɗo hen mboros ene ɗo diñi caggal eɗen jogui won e yimɓe wonduɓe e ñabbuji chronique ko wayno asma kono ne kadi ko wayno diabète ko wayno tension ngaji kame ñabbuji goɗɗi e goɗɗi kala ɗum noon so tawi yanti e ko sukkata fofandu sa renaki tan joni joni jalta aduna ko ɓuuri yawde hayso tawi woni ko ɗon balɗe ma mbaɗa ɗum noon rentade ko fulɓe mbiyata ko ɓuuri safrade kabruji men e ɗemgal pular ha joni koye Sénégal keddoɗen jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli arti e ñalawma mawninaɗo taw ko haɓade ñaw biyeteɗo tuberculose woni ñaw gonowo e jofe kame becce kala jomum ɗo jat saha ha watta yaltinde hen ƴiƴam walla kakte kamniɗo no fewi ɗum jeeyi sababu on ñalawma noon ko ñalawma haɓade oɗon ñaw kam findinde jertinde ha tenti e on mennoɗo dañde oɗon ñaw nde wawata kañumne dadade ha tiiɗo gam rentinde yimɓeɓe andinde yimɓeɓe ñaw tuberculose ko ñaw kamniɗo no fewi holliti wonande oɗo saaha mo gonden sappo e ɗiɗo e temedde jeetato neɗɗo wonande joguiɗo oɗon ñaw ene tawe e nder leydi ndi hitande ujunnaje ɗe nogas kene wona temedde nayo e nogas neɗɗo wasi hen fittande mum e nder région ngaji jeegom kala temedere sa limi en capanɗe jeetato neɗɗo ko wayno Dakar, Thiès, Diourbel, Kaolack, Saint-Louis hafenma Ziguinchor so tawi tan ko Dakar kala temedere capanɗe nayo e nayo oɗo saaha mo gonden enen jogui ɗiɗon ñabbuji e nder Dakar ɗum noon rentade ɓuuri safrade ha joni koye Sénégal keddoɗen ma en garte batu jagorɗe hanki hoorejo leydi Sénégal oɗo saaha toɗɗima gonnoɗo jagorɗo communication mum taw ganda jeenoka e nguɗo hen laamu jeeno koye laamu yawtungu woni ndey tikke Ndiaye Dioba kam tigui toɗɗa oɗo saaha woni ambassadrice
wonande ton to Brésil to wollumti ko biteɗo Fatoumata Bintou Rassoul Korera kono wollumti toon teskede ɗo saha wo arti e sen wonande sakko horejo leydi Sénégal ha joni koye Sénégal keddoɗena mayen kaali seppoji yaadu e helde kam e duppude kala ala ko yiyaka e nder leydi Sénégal ɗiɗo hen seppoji ɓennuɗi e daroɗe nduɗo hen lewru ko wona ɗum ko oɗo saha mo gonen kene wona ujunnaje ɗiɗo neɗɗo taw ganda ko yoɓetenoɓe nawa kadi galleji mumen dañano gurdima keddo e galleji mumen firti tan oɗo saha mo goni ɗen seppoji ko jibini e caɗele ko ɓuuri ni hewde hay ko heela ko so tawi woni ko total kami osan eɗen gandi ko nokkuji ɓurɗi wawde gollinde hande yoga e sukaɓe ko fati e banggue jeeygu ɗum noon jeeyi sababu oɗo saha mo gonen total ene gollinanno ko heewi no feewi kono caggal nde gueɗe mabɓe bonna oɗo saha ken wona ujunnaje ɗiɗo neɗɗo ittama e golle muɗuma ngam horanede dañere ɗo golli caggal nde gueɗe kewɗe duppa e wiide lobs ha joni koye Sénégal keddoɗen ma en kaal Guy Marius Sagna kañumne jagganoɗo ene wondi e Assane Diouf ene wondi kadi ene wonde Clédor Sène kañumen ɗaccitama kikiɗe hanki o dumbanoɓe toon to dumbirdu ndu Sébikotane toon tigui ɗaccita hanki kono kadi ɓe kolliti maɓe jokku combat mabɓe haɓe keeɓa wellitare walla Sénégal heeɓa wellitare muɗuma ɓe ɗaccita noon koye dow sarɗi kono subaka hande o ɗaccitama goɗɗo biyeteɗo Ibrahima Souleymani Diop ene wonde biyeteɗo Abbas Fall ɓene kadi ɗaccitama kono koye dow sarɗi ha joni koye Sénégal keddoɗen ko fati banggue cimtola guila tan go lewru janvier woni tan lebbi tati ɗiɗo hen ha yetti nogas tati nduɗo hen lewru ndu gonɗen maaje kaɗɗe ɗe takko Dakar yoɓima kene fotto wonde capanɗe nayo e tato fittando kene fotto wonde nogas e jeenayyi accident taw koye maaje wonande ɓen awoɓe woni ko teska ɗum noon oɗo saha mo gonɗen ɗe gullitima nde nden kay kisal ɓeydoto renede wonande ɓen awoɓe e maaje kaɗɗe ɗe leydi Sénégal so en garti ha hande eko addi caɗele e fitinaji nder leydi Sénégal eɗen gandi ko hakkude tuumaɗo jaaɗo nokkuɗo tuuma e tumɗo baɗɗo ngal baɗal e tuumaɗo woni suka debbo biyeteɗo woni debbo biyeteɗo Binta Fall gurɗo toon to Allemagne e rima wonande rewɓe Sénégal kala nde mbawata wonde caggal Adji Sarr ɓe ballita ɗum so wona ɗuma ɗeɗo henna gueɗe ko phénomène cattuɗo no feewi teno duumiɗo e nder rendoji ndi gam teskede viol ene heewi no feewi so tawi ɗaccirama dani hen ma viol dañ sembe jokkude golle mum e nder leydi ndi ɗum noon woɗɗerima rewɓe kala nde gonata caggal Adji Sarr mbawa wallide ɗum ha daña folde oɗo hen combat beele ɗeɗon gueɗe kala ene jatira caggala sen giwi to Sénégal paaɗen koto Gambie laamu leydi Sénégal haaɗi oɗo sa laamu leydi Gambie jafunon haaɗi oɗo saha mo gonɗen kala kene wiye pentirde nguru mum woni produit ji bayloji nguru yeyede e nder leydi ndi kala gam teskede oɗo saha mo gonɗen rewɓe hewɓe beddima koye mumen e heesal woni waylude nguru mum tawa eɗen gandi waylude nguru mum ko addude ñaw mawɗo e hoore mum go ko adi kala ma dañ cancer bonɗo no feewi ko waɗi ɗum ko ma dañ pate kame uube ene wondi kadi e pate kamniɗe no feewi kame kuppanɗe ɓandu ganiɗe no feewi ɓandu hufade wadde tan gufi no comme guinaɗo ni ɗen gueɗe kala ene taga debbo wasde ko fate banggue jonda mum no feewi jeeyi sababu hande o laamu leydi Gambie haaɗi kala ke ene wiye produit baylowo nguru yeyede leydi mum eɗen gandi wona ngol woni go Yahya Jammeh waɗino ngal ɗon baɗala to leydi Gambie oɗo saha mo gonen woni bettere mawde no feewi ko fate banggue pistage waɗede e on ɓen asazuji wonande asa ko fate banggue haɓotoɓe drogue ene wonde officier ji koɓe capanɗe jeeɗiɗo nde ɓe mbaɗa pistage kamɓe kala tawa aɓe kutoro wonande mahijona koɗo huuɗo bonko ɗum noon oɗo saha woni bettere mawde no feewi ko meeɗano teskede ma tawe e mabɓe docteur Djibiso safiyanke wettiyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗen docteur Djibiso ene habra dendagal bandiraɓe Mauritanaɓe kala oɗo ñalawma hande mo gonɗen omo tawi toon to cuuɗi meɗen tumbel noon
ene tawe e nder leydi Mauritanie taw woni koye nder galle ceerno Harouna Daouda Ndiaye woɗɗani guuriki. eɗen gandi docteur Djiby Sow ko wittiyanke ngala ha humpiti ñabbuji cuuɗotoɗe e nder ɓalli kala ko wayno kiis, fibrome, hernie, hémorroïde ko nonne kadi diabète, tension ha tenti kadi e on gorko ustoraɗo gorago muɗum. docteur Djiby Sow ene safa ɓuuɓri kono ne kadi hémorroïde peejo e cuuɗiɗo kala kono kadi docteur Djiby Sow on timmiɗo huuɗo bonko ko hanate ƴiƴam mum. docteur Djiby Sow ɗe jogui wittoji bawɗi sammidde ɗen gueɗe ha laaɓa kono kadi docteur Djiby Sow ene yawrani debbo donkuɗo ɓesnude kono ne kadi gorko cakkoraɗo ɓesngu kañum e hoore muɗum kala. sa yiɗi hedde docteur Djiby Sow taweteɗo hande to cuuɗi meɗen Mauritanie nokku biteɗo Tumbela mbatta ko 00221 taw ko numéro makko WhatsApp ne ɓenna ha joni numéro leydi Sénégal 77 244 92 81 walla mbaɗa 00223 ko numéro leydi Mali WhatsApp 70 85 72 47 walla mbaɗa 00221 77 924 16 81 nototoma ko Yaya Banto Wourossogui walla mbaɗa 00221 77 972 51 17 nototoma ko Makka Banto Wourossogui. siftin ɗon docteur Djiby Sow ene jogui base mum to Wourossogui omo jogui base mum to Dakar so tawi ari ha to Kermassar bon a wi arrêten walla ni ha to Kidira waɗɗani galle maire mo wuuro Kidira. ɗum noon bandiraɓe Mauritanaɓe mbadden dando faade docteur Djiby Sow. sen giwi to leydi Sénégal paɗen ko to leydi Mauritanie bowal laɗidi woje ngal ton si subaka hande o ɓeydama ndenka e kisal ɗum noon ko caggal nde golle tawi toon kala guitta e golle mumena ɗum noon ko caggal nde suka gorko goto jibinande Amérique najo hunino wonande ma duppu goto e laaɗe diwoje ka leydi Mauritanie caggal nde o naati ngal ɗon wala minen caggal a gila tan hanki e wiide jayde Sahara Média ha hande gueɗe taw ene manki labde no foti labirde ni ko ay wonde kala ɗo saha mo gonɗen kanko on gorko wo tottiri hoore makko wonande ɓen tamdiɓe nden kay kisal caggal nde laamu ngu neli toon armée timmuɗo no feewi gila e mintareɓe ha e gendarme ɓe kala nde mbawata sembolinde nden ka e kisala wonande ngal ɗon bawallaɗe diwoje ma en gartoye oɗon kabaru so tawi en keɓoyi ko ɓuuri hen labde ha hande jayde Sahara Média arti e gardinoɗo jeune France mo nuwadibo biteɗo Mohammed jaafoɗon biyeteɗo Mohammed Wuldu El Dafa caggal nde yaltuno leydi Mauritanie wonno toon e goti e leyɗele Europe hanki noon ƴetti laana mum ndi wawa tuma hanki kikiɗe nde jippiɗon ɗo bowal aɗa diwoyi ngal toon si ko ɗon tigui police wi ɗum teɓ oɗo saha mo tawe e juuɗe dadiɓe gam loskoɓe tumedemo wonande omo dirtini ngalu laamu hono no Abdoul Aziz waɗirani to Mauritanie kedana joni ma en gatti ko fate bangi jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli no woyi wadde e kala kikiɗe so hoccidde ɓesguji leydi Mauritanie naɓe kala andinaɓe oɗo henna boros ɗo yarata e nder leydi ndi ujunere temedde nayo e sappo e ɗiɗo woni ƴewdaɓe temedde jeenayo e capanɗe jeegomo e ɗiɗo ɓen mbaɗa ko test jawɗo no feewi so tawi noon ko temedde nayo e capanɗe nayo ɓen mbaɗa ko test e laboratoire ha ɓuura labde ceer tawa ene wonde oɗon ñaw ko capanɗe tato e ɗiɗo neɗɗo na yimɓe jeenayo keeɓi hen cellal mumen hay goto wasani hen a fittande mum jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓallimo leydi Mauritanie yeddi ha memi leydi gam wiyede wonande leɗɗe cafroteɗe ene ngakki no feewi e nder dépôt mabɓe ko wona ɗum ko ɓen docteur ɓe hinde médecin généraliste ne ngakki e nder cuuɗi safara ɗi public o yeddi ɗum ne ha memi leydi o holliti wonande ɓen wonduɓe e diabète wonduɓe yoga e ñabbuji taweteɓe e nder hôpital uji
ene cafro te ene keɓa traitement mumen no hannirta ni ngam yeddunode ɗeɗon konngudi wiide ɗen seppoɓe ala hen kala ko woni e ɗiɗon cuuɗi wona to banggue traitement wona to banggue doctoreɓe ene ŋakki no feewi holko jeeyi sababu ɓen doctoreɓe seppoɓe jamma e ñalawma hande cuwa taw ƴettede ngam windite e laamu leydi Mauritanie ha joni koye Mauritanie keddoɗen ma en gatte jagorɗo kalfinaɗo taw ganduɗa kam tigui tambi ko fate banggue konngol laamu woni porte parole gouvernement mo Mauritanie woni Sidi Wuldu Salem arti hanki e wadde commentaire woni tan commentaire jokkodiral waɗa saaha mo gonen jokkodiral kesal hakkude laamu leydi Mauritanie kam e Qatar ɗum noon ko caggal ale jawtuɗo henno tumande jagorɗo kalfinaɗo hakkude leyɗele mo leydi Mauritanie ƴetti laano mum ndi o yaɓen toon tutto hamo Qatar ngam joɗoɗade e nando mum beele jokkodiral kesal ene ɓuura artude hakkude leydi Mauritanie kam e leydi Qatar ɗum noon holliti leydi Qatar kam e Mauritanie ko leydi gotiri tene kadi ko leydi cehilagal kam e enɗam l'islam kala ene uura hakkude mabɓe ɗum noon so tawi beldal arti hakkude mabɓe ha leyɗele ɗiɗi kala goni ɗo wonno ko ɓamtare wonande leyɗele ɗiɗi ɗe kala e wiide on jagorɗo kalfinaɗo konngol laamu leydi Mauritanie to Mauritanie keɗen ha joni may gatte médecin généraliste en taw ganduɗa ko ɓen ɓe gollaki hanki ɓe moɓodiri kamɓe kala e yeeso woɗɗani galle hoorejo leydi ndi e oɗo eradeɓe wonande hoorejo leydi Mauritanie o saaha nde wawata jumpandeɓe e gueɗe ɗe ɓe mbaɗata ɗe kala woni seppoji ɗi beele kammene ɓe mbawa gollede ɓe jeeya koye nder leydi ndi e rima jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓaali nde mbawata heptinede e laamu leydi Mauritanie ɓe golla caggal wonno fandare mabɓe ko janggude so ɓe janggui ɓe gayni yiddeɓe ko ƴettede tene kadi ɓe keptine e leydi mabɓe beele ɓe mbawa gollade woɗɓe hanki seppuɓe saraɗo ɓe ceppunoɗo ko ɓen syndicat ji wonande enseignant ji ɓenne kadi hanki ceppi place de la liberté mo leydi Nouakchott ɓenne kadi hanki ɓe wuuro Nouakchott jafoɗon ɓenne kadi hanki ceppi ngam hollirde hanki ko ñalawma tata ɓiijo wonande hofgo mabɓe juuɗe ngoɓe kofi oɗo saaha ngam wiide yo laamu ngu notto ha tente jagorɗo kalfinaɗo jangde ɗe nottoto koɓe kalduno e mum ha tenti yoga e ciifande ɗe ɓe ciifodirno e mum e gullali koɓe gullitino ko kala ala hen taw ko gasi haydara kono kadi ɓe kolliti so tawi ala ko gasi haydara koɓe jokkoɓe hofgo mabɓe ɗo ha aljuma janggo so jomiraɗo hoddiri won syndicat goto yaltini konngudi muɗum hanki o holliti étudiant goto janggowo e nder université moderne mo Nouakchott on kadi hanki konngudi o holliti on konngudi ko fate ban konngudi racisme ya gala faama e dow mum taw fawi ɗum e dow makko ko on professeur comptable comptable université moderne mo Nouakchott ɗum noon ko caggal nde on winduno windande haali e ɗemgal hasaniya wonande on jetteteɗo jagana o nanani ngal ɗemgal holliti wonanani on wimo sa nanata ɗemgal hasani a yaltat école ɗin konngoli noon a metti no feewi étudiant ha wulliti syndicat goto on kadi hanki holliti ɗin konngudi ene tawe oɗo saaha won e duuɗe taweteɗe e nder Nouakchott ha joni koye leydi Mauritanie keddoɗen ma en kala e financement taw weltinum ko jayde alabar ɓe kolliti wonande ko fate banggue finance giwɗo e laamu leydi France taw koye maayo taw koye wadde maayo cangol maayo iwde e maayo manggo Sénégal taw ko toon to nokku biteɗo aleg ngam wallidde ɓen remoɓe wannede cangol nokkom laak tokoso ni maayo tan taw laaɗi tokose ene mbawa yaade hen taw kadi wi noon ko jagorɗo kalfinaɗo ngaalu mo leydi Mauritanie e gollodirde e makko sifodirde e makko e directeur général wona directeur agence mo France de développement caggal nde ɓe ciifodiri koppareje jonde no fewi ngam wallidde remoɓe e haɓade jonde wasam gollago e nder oɗon fanno alahbar ɓe kolliri woni Biram Da sarɗiyanke hanki waɗi conférence mum de presse ngam huccodirde e jaydiyankoɓe oɗo saha o arti e cuuɗi ñawoje ɗi Mauritanie ha tenti to Nouakchott ko fate banggue justice o holliti oɗo saha ko ma jomiraɗo heɓɓito cuuɗi ñawoje ɗi leydi Mauritanie kono kam ñawore tawetake e nder leydi Mauritanie o holliti kawi kay aɗa yiilo mbuñari e nder Nouakchott walla e nder Mauritanie a jilofta ɗum koye
ɓen ñawoɓe taweteɓe cuuɗi ñayirɗi witeɓe les juge ko ɓen tigui oɗo saaha ɓuuri wawde hutorade ɗum o erima noon jagorɗo kalfinaɗo oɗon fannu woni ñawoje nde wawata uddide e guite mum laara ko ɓennata e ɗiɗon cuuɗi ñawoje ha joni koye Mauritanie walla so tawi en giwi toon to Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali hofgo juuɗe balɗe tati wonande ɓen dognoɓe otoji e ɓen yeeyoɓe hay so tawi woni ɓe kolliti belema mabɓe caggal kay oɗo saaha wofɗindeɓe gueɗe kewɗe jahoje e nder leydi ndi ha tente Bamako e hoore mum kono kam finoɓe e Bamako e ko taali ɗum ko kala kolliti en metti mumen caggal rewɓe hewɓe kolliti hay so tawi woni jiiɗino yaade toon to hôpital mbawata dañde otoji no jaari ni taxi ji ni otoji ɗum noon firti ko tanaji musɗi no fewi addi noon ɗiɗon hofgoji ɗen gandi ko autoroute péage goto mo ganduɗa ɓen dognoɓe otoji kolliti mbawata yebde ɗiɗon péage uji ko wona ɗum ko kadi ko fati banggue ɓeydugol cogguji hay ko fati banggue bettayi taw ko tebbuli pop oɗo saaha ene ɓeydi e nder leydi ndi jeeyi tigui laamu ngu cifande ɓonno sifodirede kame haala ronkuka nandirede jeeyi sababu haɗe gaari e hofgoɓe juuɗe fongo gasde ñalawma hande o ha joni koye leydi Mali keddorɗen ma en kaale BM woni boña windere banque mondial e gardogol taw ganduɗa ko directeur to banggue Afrique développement biyeteɗo Sokhayna Kane holliti wonande banque mondial yaltini kene fota wonde temedere capannayyi piccal jeeɗiɗi million taw koye koppareji dollar ngam wallide cuuɗi janguirɗi leydi Mali guila e matériel uji ha e gueɗe kewɗe beele kadi cuuɗi ɓuura yadde jamanu ha jangde leydi Mali ɓuura wawde ƴellitade e nder leydi ndi kala so en garti e jagorɗo kalfinade cellal ɓalli mo leydi Mali o holliti rafi tuberculose oɗo saaha ene ƴelliti no fewi e nder leydi Mali o holliti leydi ndi kala oɗo saaha ko windita ne jogui ñaw oɗo hen biyeteɗo tuberculose ɓe goni ujunnaje 17,960 neɗɗo so tawi ɗon ko wonɓe e traitement ji mumen ene ƴetta leɗɗe mumen no hannirta ni ko ujunnaje 6,920 neɗɗo heddiɓe kam mbaɗe ladde jeehi boli mumen o holliti hitande yawtunɗo hen nde tan ke wona 400 neɗɗo mbasi en pittali mumen o holliti ke wona 83 nokku ɗo traitement tuberculose watte ene tawe e nder leydi Mali ɗum noon ko caggal nde fond mondial yaltini kene fota wonde million ngaji 9 taw ko koppareji euro ngam wallide leydi Mali haɓade ñaw biyeteɗo tuberculose mo ganduɗa traitement mum ko gratuit hay mbuɗo yoɓata toon to kaayi walla mbiyen haayi toon to kaayi rewɓe e sukaɓe rewɓe kam e sukaɓe rewɓe taw ko wurduɓe handicapé en woni ngakkaɓe yogayterɗe ɓe mbaɗi forum mabɓe régional toon to haayi oɗo saaha erago mabɓe ko nde ɓe ɗoftete ɓe teddine ɓe guitane gueɗal ɓe korme ngam teskede rewɓe kam e sukaɓe rewɓe wurɓe handicapé nder galleji ene ngakki ɗoftede ene ngakki rokkede gueɗal mumen so handicapé woni e galle saaha kala ene tina ngakkede mum ene tina kadi wasede ɗoftede mum wasede rokkede gueɗal mum e fodde mum ɗum noon ɓe erima kamɓe sukaɓe rewɓe kamɓe rewɓe kala wurduɓe e handicapé ngakkaɓe terɗe woni guila e juuɗe ha e koyɗe ha e guite ha e noppi ha e haala ha e gueɗe kala e nder fannuji nde jomumen teddinte dokke gueɗal nanguire no comme neɗɗo timmuɗo ni ɗum noon ɓe erima radio ji taweteɗi e nder réseau kayi kala nde mbawata nande daaɗe mabɓe caktanaɓe ɗen gueɗe ɓe gadori ko radio nostalgie tawetego nder haye hoore mum ɓe pawen radio rural e radio seko kam e radio jamana jam sahela ene wondi kadi e radio kuri e wondi ka radio kuru e wondi radio kuru kana kam e radio ene wondi kadi e radio jigiya kame radio rural mo keniba en wondi kadi radio ji goɗɗiɗi ɓe eri kala nde mbawata nande daaɗe mabɓe ha mbawa yaltinande ɓe caɗele mabɓe beele ɓe nanguire no comme yimɓeɓe kala ni sen giwi to leydi Mali paɗen ko toon to Guinée nouvelle belɗo kabaru belɗo wonande finoɓe toon to Zikoroyen caggal nde oɗo hen ñaw kamniɗo biteɗo Ebola jawɗo yoɓade pittali feeñi toon ha ganduɗa yimɓe hewɓe kulino no fewi kono kadi centre de traitement baɗanoɗe toon ɗo yimɓe ƴettanno leɗɗe mumen
caggal noon oɗo saha mo gonden teskama neɗɗo goto keddodinoɗo e oɗona rafi caggal kene wona joni balɗe 42 traitement mumen kamɓe kala ɓe celli ha heddino neɗɗo goto on noon yalti ñalawma heccanke o kañum e hoore mum testama tawama natti jogade Ebola kono ɗo saha mo gonden aɓe lutti ha hande jertade e rentade e rentinde population kala nde wawata renade hayso tawi woni kam teskama rafi o gasi kono kam ko rentade ɓuuri safrade ha hande OMS ko cetal tammingal cellal ɓalligal holliti ɗum hayso woni yimɓe jeenayo mbasi hen a pittali mumena to leydi Côte d'Ivoire Alhassane Dramani Ouattara yuɓɓini hanki batumum jagorde ɗum noon ko caggal nde toɗɗa oɗo biyeteɗo Patrick Achi gila tan jeetati ndiɗo hen lewru batu jagorde waɗani ko hanki waɗi kono kadi hanki wo dartini golle jagorde kala ha laaɓi ɗum noon ko ɗo ha yontere fande gam o wawa toɗɗade hoorejo jagorɗo caggal on jagorɗo hoore jagorɗo oɗo saha mo gondena ko jagorɗo par intérim ɗum noon ko caggal nde Ahmed Bagayogo yano safroyade on lomtina ɗon ko noon mawo toɗɗoyo hoorejo jagorɗe bawɗe toɓɓade jagorɗe mum kala ko fate banggue natgol sur sarɗiyeji ndu leydi Côte d'Ivoire waɗata ko go lewru avril Sénat fonno wonde ko ɗiɗi kono ñande hen hawrata koye joɗogol Mohamed Bazoum to Niger ene gasa hoorejo leydi Côte d'Ivoire dañata yaaji en ɗum jeeyi sababu dirtini ɗum ha 13 lewru avril toon to Libye o wiyete ko Mohamed Al-Werfili taw ganda ko neɗɗo ɓurnoɗo teskede e armée royaliste mo leydi Libye kono kadi ko neɗɗo teskiraɗo wargoji cattuɗi no fewi ha ganduɗa cour pénal international woni CPI waɗinomo mandaji ɗiɗi arrêt international gam teskede mo hitande ujunnaji ɗiɗi e 17 woni 2018 toon to Benghazi e nder juma gota o biyeteɗo bita nder juma goto biyeteɗo bita Al Ridwana ko ɗon tigui o felino yimɓe sappo o yooɓi pittali men ko waɗa ɗum ko kadi e sogdemo e wardemo yimɓe yonɓe no fewi hanki ɗon ɗo wonno e oto makko toon to Benghazi omo wondi e denɗi ko goto ko ɗon tigui worɓe joguitiɓe cokke makko kure hawo rutti e joomi ko kanko e denɗi ko ha joni koye Afrique keddoɗen Togo hakkude mum e Ghana jonde wattude jogoɓire gam sifande nandiral ko fate banggue keerol maaje kaɗɗe hakkude leyɗele mabɓe gam teskede keerol hakkude leyɗele mabɓe ene taccodira taw ko awoɓe maaje kaɗɗe taw alda yamirol ɗum ɓe jiiɗi dartinde kono nandiral ngal ene ngakkuno jonde mabɓe jeegoɓire nde ɗo noon ala taw ko gasi en haydara gam yurnitade holno ɓe mbaɗata ha keeriɗi mbatta limitede wonande ɓe en taccoɓe ene jaaha ene gawya yoga e banggueji goɗɗi Burkina Faso douaniéɓe won mbiyen tan dadiɓe faggol teɓima kene foto wonde kene fotonde tonuji tati taw ko cannabis ɗum noon koye nokku biyeteɗo USA ne tawe keerol hakkude leydi Burkina kame Ghana ngol watti laabi ɗiɗi e nder ndeɗo hen hitande eɓe nanga drogue jonɗo poɗɗo dani hen na taw e nder leydi Burkina Faso to RDC Congo to ne kadi ko massacre musɗo waɗi toon woni coppodiral jaseji taw waɗi ɗum ko rebel mo Ugande woni tan ADF ɓe joɓima ken wona fittandu 12 neɗɗo taw foof ko jasiji ɓe guittir ɗumen e wiide biyeteɗo Samboka ene tawe nokku biyeteɗo tawi nokku biyeteɗo Tassani kame Tassani e nder région mo Benin ko toon ɓe jooɓi pittali ɓen kono holliti ko 15 neɗɗo wasi fittandu mum hen tato ko koninkoɓe to Congo Brazzaville caggal nde yalti aduna oɗo hen biyeteɗo walla biyeteɗo parfum taw ganduɗa ko lundiyanke mawɗo gonnoɗo laana mum diwowo ene fayi toon to France gam safroyade ha wasi toon fittandu mum hewɓe tumino ko posnaɗo kono kadi autopsie mo leydi France holliti o posnaka ko caɗele fofandu kame raɓedemo ko fati banggue ñaw coronavirus ɗum jeeyi sababu jaltugol makko aduna to Cameroun o wiyete ko Atanguinji kanko woni jagorɗo kalfinal administration kame territorial leydi ndi kala o haɗi kala église uddidde ta tente ɗin église uji ɗi gonɗinani ñaw biyeteɗo coronavirus
ene woodi nde tawno won e cuuɗi isa yankoɓe taweteɗe nder leydi Cameroun mbiyata ko kala jiɗɗo sellude wasa gonɗinde ñaw coronavirus yo ar e cuuɗi isa yankoɓe ko toon tan wahadaji jaam ɗum noon o yamiri ɗin yo gudde ɗi jaɓani gonɗinde ñaw coronavirus ene woodi to Amérique ngol wonata go conférence de presse woni Joe Biden gila ƴetti lefol laamu ɗum noon hande kikiɗe yoga e site uji ma jokkodira e conférence de makko presse kono ne kadi ma o tawtore ko hiri ko kala ma o tawtore taw koye vidéo conférence ko fate banggue batu Union européenne to Corée du Nord Pyongyang weddima missile mum ɗimmo subaka hande o taw ko missile balistique ɗum noon hewɓe koliti ko provocation wonande hakkude makko e Joe Biden kono on kam wayani no Donald Trump ni fiɓani hay jabta demo e ɗiɗon konguɗɗe o weddi toon musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabruji garden kikiɗe hande o ɗo yesso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena